bandiraɓe musidɓe tedduɓe en puɗɗirima e indi gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e indi gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Thoubaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo mum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene babaɓe gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men émission men juddu jeeri aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en bismima juddu jeeriji machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona koɗo men juddu jeeri salmin machallah ma chéri a salminama juurama caggal yettude Allah julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta nene baba mbeɗa yetta joom gallam ne wonno ko kanko woni foof machallah Oumou Dieng mi weltima e noddede ɗo e haalirde men radio fulɓe mballa mbiyen Pindi TV machallah ko jinnomi kadi ko hande Allah yamiri alhamdulillahi rabbil alamina Allah Ibrahima Thiely saabu oɗo mo jiiɗen hande machallah ko juddu jeeri kono ko tiniɗo o sa yi juddu jeeri mbiyata ko ala pular mum en laaɓi ten en gaccat Ibrahima salmin ndeysan calminali makko belɗi ɗi gartene kono men machallah mbiɗa ko kanko juddu jeeri ko juddu jeeri tinniɗo gaynto émission ma joni noon holmo tinnaki ɗo e plat ala mi salminani no min ka funeram Ibrahima ala funere ala haydara joni addi tinniɗo min guila nden ha joni moɗomi ɗo mi tinnaki no ka juddu o pular laaɓani laaɓi ko laaɓani an tane pular hande sax ko salminago makko mi jettata caggal Allah jettude Allah e nelaɗo mi dañi ko ɗo salmini no yettude walla ƴettude non yettu ay mi caggal yettude accumi salmina wa salmin caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mi mbiɗo jarna nene baba jinnaɓe quoi ɓe gaddan men woni eyyi nomin mbaɗiranno tan min salmini yimɓe foof yimɓe kala yeeɓoɓe Pindi TV hande de mataw ko kanko nangi kam anani joni wassalam ala anne gasi aɗa yettanno hen Allah to Allah non hande ko tambiɗo men Allah hande kanko min yettimo yettere mo dañi commencement kono dañani gasata ka bayri kanko tambi men kanko wambi men Ibrahima to sembolo so mi adadi so woppi tan Allah hoto woppu mbeɗa mi ɗo min e madame Sow e invité men yo Allah woto woppu wawi on jarama noon tigui ma chéri ndeysan gartanama ko mbaɗen présenté yeɓiyankoɓe ayawti Pindi TV ko juddu jeeri tigui rigui kono mbiten ko juddu jeeri tinniɗo Ibrahima kadi ko kenum caisseur assemblée nationale dolnuɗo émission juddu jeeri susni juddu jeeriji kadi ha juddu jeeriji mbawi susɗi kono kadi enen calmin sohnajo madame mak o ko miñuma rogui machallah ko ɓiɓɓe baba mais ɓingue babago mabɓe ina yooɗi très bien ma chéri waddi ko mbiyata yeɓiyankoɓeɓe Allah jarama Oumou Dieng haala ma waɗi fayida ene wonno min sa wi ɓingu babago ɓernam de ene wela ha ɓurta wonno hande komin amin joni machallah minen ɓiɓɓe baba ɓe kono ala naatowo way galle he ande oɗo ko o kaari jibini ɗum oɗo ko Asuba jibini ɗum oɗo ko Farma Samba Dieng jibini ɗum oɗo ko Sala Korere jibini ɗum ne wonno baba o omo waɗi fondement omo fewni ha feewi ay sa yi hande amin goni juddu jeeri amin jibina ɗo e Dakar amin mawni e Dakar machallah ko jinnaɓe ɓe eɓe tinni eɓe ballude ay minen min ngala sehilaɓe boowal ko minen jiiduɓe baba e jiiduɓe yumma e babɓe ko minen goni sehilaɓe koye amen e nder galle he min jaltata vraiment koye galle he min goni ay ɗo mbiɗa rogili ɗo machallah rogili ko neɗɗo moƴƴo ayi hande so tawi a ari a wiiɓi bamma
min de mbiɗa yiɗi ngara jaha émission juddu jeeri ngara mbaɗa émission mbaɗa ɗum e dow inɗa min minen fof ndeysan kadi ɗum aɗa andi ko welamma aɗa andi kadi ɗum ko beldal aɗa andi kadi ɗum ko yidde tigi ne wonno banggueji fof omo dari ne garatmi nde ko appel vidéo o waɗi o wi Tullaye mbeɗa ƴeewa holno jarata Pinde TV ndeysan mbanmi appel vidéo o waɗi ni tourno mbanmin o wi Tullaye wallahi yoodi machallah ɓendam ɓuuɓi mbimi rugili neɗɗo so yiiɗi kala ko waɗi ene welma ndeysan machallah noon waddi yo hono monen timta e ko kalɗa ko nde tawno ko yooɗi ñembet machallah yalla junnu duumo kadi ha abadan e ala no mbatten sowona bras droit am bras droit am addu toɓɓere ma no gowɗen waɗir min gewten hen vraiment min miltima e invité men o ndeysan comme no wiɗani tan sa nani pular makko anda ko judduji tinniɗo vraiment mi jaaɓi min woni o wita Allah tambi men tan wokku men musa min woni mo tinnaki kono noon moɗon jangga noon moɗon hende eyyi moɗon hen black apart ka neɗɗo tinniɗo machallah black apart ne min rewa ɗon kadi min calmina Dawda vraiment questeur l'Assemblée neɗɗo moƴƴo noon neɗɗo moƴƴo vraiment wondi ko tan o suusa kam par ce que min fodde wadde cippire min e makko ko ɗum waɗi so ari ɗo dow reno de hay min nani pularo o hay o yeppoti wadde cippire min jogori ko habde noon min jogori ko habde non gila fawanmomi ɗum o ko fiyete ko yesso makko bawlo o mi fawi tan o dogi ren ma sippire gila nden o dogi kono mbaɗa andi somi wi mi sippire makko ko kanko mi adoto ndena sippirane ala ay sippirane hewɓe ndena sippirane hewɓe machallah vraiment joni hande noon thème o il faut parce que ñande foof comme no min mbi tan en jarani actualité e o thème noon ko actualité wona actualité par ce que no heewi eyyi aɗa andi dewgal kam ko Allah watta ɗum serama kadi ko Allah watta neɗɗo ko noon ko noon ɗo hoto jalam non ko noon aɗa andi dewgal no waɗa seere no waɗa kono noon souvent mariage ɗi so waɗi so probléme waɗi hen taw différence mariage e dewgal non mariage so tawi ko kesso quoi so tawi ko lawlaw so tawi ko dewgal noon ɓe ɓayri ɓooyi quoi ɓe ɓooyi ɓe besni ɓe jibini ɗum woni dewgal par ce que ɗon ko pamɗa e ko wi ko kanko hay maaro en keɗotomo tan kay mais est ce que aɗa wawi artirdemo walla goppiren noon mbeɗa wawi artirdemo mbeɗa wawi artirdemo ne wonno enen eɗen jogui ko parnortoɗen ko ɗemgal men mbiyen dewgal ngal ɗum ɓuuri dal dewgal ɓuuri mariage dewgal kanko yo wona gotum mariage ko kesso dewgal ko ɓooyɗo ɗum woni dewgal ɗum neken eyi ko noon wi ko noon tan wi haadeli walla awan fof balla kam eyyi joni souvent soɓe yeehi haaɓe ɓesni ɓe jibini hen joni ɓe ceerti soɓe ceerti souvent waɗat probléme par ce que probléme koye sukaɓe waɗata par ce que souvent debbo o wiyata ko min jogoto sukaɓe gorko o wiyata min jogoto sukaɓe te la plupart hayso oye jaaɓi sa yo debbo o jogo sukaɓe so yeehi ha ɓooyi o yiɗat yiide sukaɓe makko o tawa won jaɓata walla o yiɗa jettude sukaɓe makko an ɓuuri kam famde quoi pour uddide tan émission o ganden hande spécialement en kaalat e ɗum ɗon divorce par ce que dewgal comme no mi wirini tan bon Allah waɗata ɗum son ceerti tan ko Allah waɗi joni kosam dam yoɓi ittu ko randu ko ɓawli hen ko kosam dam la après ko noon après kadi temo mi udditi temo non machallah Ibrahima haalama no waɗi fayida te ndeysan comme d' habitude actualité mo ganduɗa o kadi ko hunde wurande saabu min e hooram mbeɗa waɗa suivre actualité ji ɗi no natinde ha nder en jii woni debbo goto joguiɗo probléme ɗeɗo balɗe ko probléme baɗ noon
e ɓene laawol kono noon kañum tan oɗo dumum kañum tan haalte e internet o mais sa naati e nder commentaire uji rewɓe nen toon goto fof wima mi wuuri ko wayni mi wuuri ko wayni wadde ko bojji ɓernde gandanɗa hoorema won wawɓe wullude yaa dow wonɓe gandanɗa hoorema kadi mbawa wullude in gondi hen wadde enen émission juddu jeeri wona tan jalnik mais kadi ko findinat kadi ko gandanɗa hoorema enen jiiɗi yeeɓiyankoɓe kocce hen nafoore ha enen e koye men koccen hen nafoore kadi e nde tawno no mbirɗa ni dewgal ɗiɗi residirɓe sa nani dewgal tan resdirɓe kalɗo dewgal huma machallah Allah woni seede dewgal humitake bolle puyɗi suyama humama tan settina ko jomiraɗo wadde ɗon cahan ala ɗon kalɗo dewgal huma noon heddi koko reftat ko hen foof ko golle Allah nde tawno dewgal ko faɗa ɗo taƴat ɗo Allah andi ɗum mbiyam ɗo ñan foof enen ñaagui jomiraɗo yo goto foof ñiiɓe dewgal mum kono kadi yaltude hen waɗani neɗɗo bonde yo Allah dandu hen goto foof destin kadi woni jooɗiɓe dewli mumen woni yaltuɓe hen taw jooɗiɓe ɓuraniɓe yidde dewli mumen ɓuraniɓe jaggude dewli mumen mais que destin on noon ko neɗɗo dogota destin mo ko Allah fese tinema foof alay saago ɗum ɗon waɗata ewa heewi noon ɗo yimɓe ceeri goto fof wonti gaño goɗɗo ɗum noon ko majjere ɗum addat pondiron sukaɓe mbaɗani demande in jiiɗi jibineje onon gondi Allah addan mon ɓesgu heewi ɗo yimɓe gondi in jiiɗi ɓesgu Allah rokkaniɓe so Allah rokki mon ɓesgu noon yimɓe ɗiɗi so gondi foti wadde ko caɓorɗo keddiɗo so pulaar in heewi wiide yo Allah waddu jikkuji kono min mbiyam so Allah wadde jikkuji moƴƴani alay saago wooda caɓorɗo keddiɗo so oɗo wayni taw goɗɗo in saɓorɗum kono enen il faut sen goni jiñotoɓe en jaata te sa yi kadi debbo itta resda gorko kañum saaɓi ɗum foti ɗum saɓade banggueji foof nde tawno doole gorko heƴani debbo ɓiɗɗo kadi so mawni tan yiiliyoto yummum yiiliyo bamum wadde compte ma hakkude ma e cersére ma jarani réglude ɗum e ɓesgu saabu ina waɗa traumatisé cuhlel ngel in bonnan ɗum gueɗe kewɗe in addan ɗum onon gaccanmi mbaɗon développé mi lernanno tan ko gadduɗa ko mais ko hunde wande fayida ko hunde wurade te rewɓe nen gullu ɗum dow woni yimɓe koko koña e ɓiɓɓe mumen jiita so jiiɗi yiide ɓiɓɓe mumen jiita waɗi rewɓe nen goye jamme ñalawma donki yiiɗ ɓiɓɓe mumen cawa ɓiɗɗo lebbi 9 a faami e jamma woy heegi pina mbiyeɗa yiita ɓinguel ma museki ɗon wawi haade kono kadi woni rewɓe kadi koñoɓe bammaɓe e ɓiɓɓe mumen ɗum ɗon foof kadi ɗum woni enen yewtere men wona hunde hande dal e no pamirɗa ɗum eyyi Oumou Dieng yewtere nde waɗi fayida an gaddi toɓɓere wande fayida ne wonno hande ko wuura ko ene heewi e dewle ɗe hande ene heewi ko ooñi ene heewi ko boni ene heewi dewle ne welno hande en dañi hen ɓesgu ene weeli janggo e jaam Iblis ara naata hakkude men wona hankkadi ne hakkude min boni joni ƴeewen ɓesgu ngo en jejjiti ɓesgu ngu en jejjitino hanki ko welno hanki yimɓe ne mbawi serde taw ko teddugal won ɗon yimɓe ne mbawi serde jurmodiral wona ɗon yimɓe ne mbawi serde tawa kom fof fijirde e jaale aɗa ƴetta téléphone ma aɗa nodda jomum kañum ne kay so hakkille mum are ma ƴetta téléphone nodduma ɗum joni aɗa yiya hande kadi ɗum ne woodi aɗa yiya dewle ɗe gandenɗa so boni tan boni on kaldata sukaɓe ɓe an debbo o jogoɗa sukaɓe mbiya sukaɓe ɓe hande onon on jeera bammon kono an ƴewta hoorema an debbo joguiɗo sukaɓe aɗa haaɗi bammaɓɓe wonne welno Allah hokkuma cowiɗa guilay ordonnance uji guilay indeji a andane dañiri donc so tawi janggo e jaam hakkude mon bonoyi miijo ɗum an debbo an gorko
bange ma kalanmi so tawi a nawi sukaɓe jananɓe sukaɓe yummum nana jooɗi a yejjiti sowade lebbi 9 e musde e jamma woyi heege a nawi sukaɓe ɓe a haaɗiɓe yiide yummaɓe a addi goɗɗo mo ganduɗen an ene tampina sukaɓe e nder galle he wadde sukaɓe ɓe janggo e jaam wonni ko fotanno nadde e haqqillaji mabɓe natata te ko ɓurko musɗi wona ferade konngol mo e ko jebɗen ko debbo wi gorko kañum koko ƴetti ɓiyum totti ɗum debbo goɗɗo ndo ummi nde Maroc ari arde pour yiide ɓiɗɗo debbo goɗɗo wima a yiita nawat ɓiɗɗo pour yo janggoy o wima a yiita ɓiɗɗo a nawtam eɓe kaɓi hen kanko debbo goɗɗo joguiɗo ɓi janan o fi hen yummum ha tampi hotir noon yiyan ɓiyum ha jomum watti yaade e internet uji téléji ina invité partout ina woyto mais e nder goytugol ngol kedi aydi ko mbiten ko ñan foof garta e toɓɓere nden ɗon mbeɗa yiiɗi memon toon dewgal yimɓe ɗiɗi wonduɓe suudi ina faaɗi so ceerti kala cettiɗo hen ka cuusɗo Allah jafɗon e konngol ngol kala cettiɗo hen ka cuusɗo Allah nde tawno suudi ina faaɗi yimɓe ɗiɗi son uddi suudu mon onon tan ɗiɗe Allah mais en jii ko ɓuri ko bonnude dewle ɗe ko jinguere ɓe jinguɗo ɓe jinguɗo a faami goto foof won gagne keddiɗo onon jingue ko gandanɗa hoore ma alors que jomumen sug kulin Allah seeɗa tan in mbawno ustude tension ha seyɗan usto hakkude mabɓe mais ko ɓuuri ko hen hewde wonɓe caggal ɓeydat seyɗani hakkude wonduɓe par ce que ɓe jinguɗo ɓe keɗɗo goto foof ina setto par ce que en jii yaltannoɓe ina cetto hanani e ɗiɗo wondunoɓe ha Allah rokki ɗumen ɓesgu eywa ko pamɗon e ɗum ɗon e ɗum min de mbeɗa faami hen hande ɗum ene waɗi fannuji kewɗi ne wonno a resan joom suudu ma aɗa yiɗi ɗum ene yinma aɗa andi ko wiyete ko tan debbo wonɗo haqqille mum manki seeɗa jafuɗon e konngol he par ce que gorko ne wayi foof wonko foti ɓurdude debbo foti ɓurdudemo ko muñal yurmo ɗum muñana ɗum wasa heɗade konngodi caggal galle kono debbo kadi ina fewni to ene foti ene ko noon en mbi so neɗɗo ɓuurimama yummu moƴƴo ɓurɗum debbo moƴƴo ɓurɗum debbo moƴƴo par ce que an debbo o hande wonde mbayata naata e suudu ma nafanma ayi ɓe mbiyanma debbo ɓe mbi kala no way omo naati e suudu o naati e suudu ndu e ko nenam min jangguini min hay so tawi gorko a andi omo ooñi a andi wonko jiyata e makko avant aɗa waɗa haydara noddu yumma keɗoɗamo par ce que ka pinɗo tan tawɗamo omo jooɗe e dewgal makko anani donc noddamo keɗoɗamo mbasa heɗade hay goto gorko kadi c'est la même chose a yi wonko oñima e joom suudu ma ya heɗo yumma mais est ce que heɗade nde yumma ɗon wona nden wonno par ce que ay jamanu joni jafɗon e konngol ngol ay sa seltani kala ko woni hakkude ma e gondiɗo ma kalna yumma walla bamma ma yettoɗa yiiɗa yettade saabu hande a noddat yumma ɓerdi jinguere ɓamɗum a faami ɗonne kadi ko haala mais ɗon sa ƴeewi ɗon son jeehi ha won mbawriti heddo hakkude make yumma ne woodi in dardam yitere nden ɗon ay sa ƴeewi ɗon tan goto foof ene nerata jikkuji ɗi ne keewi ma yi yumma bonɗo ma yi yumma moƴƴo ma yi yumma jiyo hunde hewde e suudu esom sudde hen yiwde wudere mum ɗum ene woodi ha hande par ce que jiiɗo yo Allah yaafon yummu bonɗo ni ala mbiyete par ce que neɗɗo ko boni boni sinno sag mum yo ɓiyum feew hay goto yiiɗa ɓiyum bon mais aɗa yi woni hen yummiraɓe mbima min yumma ɗo tolnotomde hen saha am onon kon ɓoccode on galani ɗum ne woodi suuduma hay lees moƴƴo tan joom galle ma sodnani ƴeew min ko bamma waɗnimo taw an ko muñanɗa ko bammum cukur ko muña feccere feccitinde mum cuhlel ngel muñani ɗum toon wallahi ɗum waɗi dewgal min ñan foof mbiyan ala poɗɗo wattude dewgal tatab
sonon gondo gondire sabi Allah sonon certere sabi Allah min sutur ɓurnim aduna ko wonde wallahi ko mbawɗa waɗandem sa suurani mi yiɗam nde tawno dimu sa suurti ɗum tan a wari ɗum ko ɗum woni dewgal aɗa andi dewgal ko muñal par ce que beelam koko weli hen ko fof ko son puɗɗi waɗat muñodiral kono sa naati hen ko heddi ko fof ko muñal par ce que ala hande ala mo dañta probléme e nder suudu makko nan noon kanko no haaliri ni so tawi yumma no deeji dewgal mum meeɗa jettude bagage mum yalta meeɗa yaade hay nokku sa dañi probléme e joom galle ma aɗa foti noddude yumma kennoɗamo ɗum c'est normal par ce que wona jamanu hande eyyi noon mbimom ɗum in fewi mais ko nden wonno mais joni ɗo tolniɗen ɗo kalda sentaki affaire matérialiste yummu ni in won moƴƴo in yiiɗi ndesɗen mais ɓerde jinguere ɓamat ɗum ɓerde eyyi sa wi ɗum naggam e naggam ayi so wi jomum tan enen fof ken yummirani so ɓinguel ma waɗama hunde tan badɗo ɗum kala no jiiɗa ɗum artatema sa haalani a ƴewrat ɗum yitere nden ayi beldi toon gasi ɗum waɗi debbo fof in foti wadde essayé hande mo gonduɗa so noon mbardir sin wel sin met yo haaɗa hakkude noon e kaldu dewgal waɗi intermédiaire tan goɗɗo nanna hen probléme aji kewɗi ɗum addat ɗum kono debbo o kalnoɓe ɓe fof ɓe waɗanimo conseil normal min soko min wonno komi haalantamo yo yaa o jooɗo o deeƴa par ce que ɓiɗɗo makko no wawi wonde fof so mawni o wuuri o juuti balɗe ma o yaha o tawa yum makko taw ko heɓmo hen ko fof heɓatamo hen Ibrahima par ce que o fiyama hen ala ko waɗama hen mais mi jaɓani ɗum de non enen ken yummiraɓe ɓerde yummu e ɓiɗɗo ay muñal mo yimɓe mbiyata waykin tan tawa waɗoɓe fulbal e terrain mbiya oɗo wawa wadde fulbal natal taw sa tottano mayo sa naati a wawa nannude biyo yummu so wiyama muñ jooɗo muñan ha ɗum ɓinguel ma at ɓerde yummu wawa ɗum min comme jibinɗo ay so ɓi yeehi aɗa lelo jamma donka ɗanade mbala wayde ha weeta ko ɓerde yummu e ɓiɗɗo way noon mais ko yummu boni fof walla ko baaba no way waade fof hay goto mon fotani koñƴe ɓiɗɗo non comme no waddiri ni ala to rewani ala ɗo natani ha omo yaha internet min ko ɗum mbimi ko tampata ko ɗum ɗon fof joni yo de omo andi ɓiɗɗo makko no wuuri no selli mbimi ɓooyi ɓiɗɗo makko ma ara hayto koyɗe makko ay ɗon noon mbeɗa jooɗi ɗon ko jaabowal seeɗa ne wonno dewgal ko muñal jogii kadi min mbeɗe faami e gueɗel gotel wallude yidde ɓiyum kono e wallire ɓiɗɗo o ne jooɗe e dewgal he ene muñiri ene muñiri ay ɓiɗɗo ene ɓalle yumma hande wonko yumma haalantoma ko ɓuri hen heewde nanata ko haala yummum so tawi ɓiye ari addinima probléme hakkude mum e joom galle mum waati ɗum ya foykin ya mum ay so diwi ɗon so ɓuri ɗon ma won ko ganduɗa hen kadi ma reglu ne weeli reglude ne wonno hande cuuɗi ɗi sukaɓe ɓe jogoto dewle mumen hande ko heewi ko mawɓe meɓe mballe sukaɓe ma mballe e dewle mumen min de ko ɗum woni ko guurmi eyyi ko appartement ji ɗi bonni dewle ɗe joni appartement ji ɗi bonnide toi et moi bonni dewle mais sa ɓuurani ronkude aɗen neɗɗo foof e philosophie mum mawɓe noon mbaɗatno sa dañi ko musma kalna yumma e ɓiɗɗo ko complicité nen hakkude mabɓe ko gandanɗa hoorema ko woni hakkude moon kadi hakkude moon tan haaɗata kono min mbiyam parfois aɗa haalana yumma ɓerde ɓamɗum sa ronkani réglu ɗum an e mo gonduɗa woto hay goto mon yaltin probléme hakkude moon son donki noon ha felliti yaltude tan gande ɗo diwi keerol mais noon so diwi keerol ɗo poɗɗon noddoyde yimɓe jamanu yo ngar yo haaɗe jignaɓe moon ayo so safrima gasi mais ayi réunion e dewgal goto fof aybin goɗɗo sa paari jawta caggal jomum in sofi par ce que goto fof yaltinat ayiɓe jomum par la force te kadi est ce que debbo resaɗo so dañi probléme e joom galle makko est ce que omo foti yaade debbo mo resaka mo haala ɗum probléme makko est ce que ɗum ɗon c'est normal eyyi aɗendi ina waɗi fannoji ɗiɗi yimɓe keewi debbo so resaka tindintama ko moƴƴi
mais adi noon rewɓe taw ndesaka taw ko wonko kulata wadde desaɗo hulta ɗum wadde won tindinoɓe hen ko moƴƴi par ce que aɗen pourquoi debbo desaɗo ha natti wonde dewgal a faami in andi ko dewgal nafata so woni in laaɓireede in jogii hakkille in waawi anndude ɗo mi rewin ɗo mi dañi échec walla ɗo mi rewin ɗo in moƴƴi so woni ko moƴƴo rewnuma ɗon so woni ko haasidno wonma dévié rewnuma baŋnge goɗɗo est ce que on no yoni conseil waxtuji men gasi question réponse joni mbes andan tan question réponse e pular ko namdotoɗam e pular vite fait waxtuji men gasi hande kam yewtere nde weeli quoi par ce que ko thème o yaari noon et puis min dañi kadi invité spécial kono noon question o kam ɗuma nani quoi question pular ko question pular holɗum jiɗɗa nandaden kanke pular o firanma ɗum ko ɗum goni kay bisimilla ɗum ɗo mbabboto soko mbabboto hol ay mbabboto hol ɗum eɗen mbiya ɗum molu ala o wiyam ko noon wala an d'autre question non ko min posata an joni mi ɓeyɗo goɗɗo mbabboto hos molel molel mbiɗa mbabboto hos mbiɗa sikkiɗo ko ɗum ala mbiɗa sikki ko kay o turvani ko kay o turvani an joni gonɗa tan koye nambaɗi non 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 ko en mbaɗat no mbawɗen wadde non mbabboto non en tottirta résultat o waɗoɓe commentaire yo mbaɗan men ɗum e commentaire uji moon ala probléme molel ina wiye ɓinguel puccu molel ene wiye ɓinguel puccu ene wiye ɓinguel mbabba ɓinguel ngeloba no ñaw ngelawba eyyi ngelawba ne wonno enen wona ɗum woni ɗum ɗo men Fuuta enen hande galle safal ɓe jeeyi galle tan nehowo ngelawba hande Fuuta mbaɗa wawi wiide ala enen en ɗum en ganda kono ene woodi on joddi jeeri waɗi ma déviéde en ganda ɗum ayi hande ɗum namdotɗa ɗum ko muttannajo joni tottum question goɗɗo mi yawta ɗon eyyi yawta ɗon eyyi joni ɗine keppi ɗine gajjini mo andi ɗum ɗine keppi ɗine gajjini kanke o anda aɗa andi o wi ɗine keppi ɗine gajjini ɗum de wonno koye tindol gofi guerte e garaji e garaji non artu goto rek émission o gasi goto o wat préparé o noon ko question piège mawɗo non ko question piège bisimilla o en tout cas on judde jeeri waɗi mam dévié non o ko question piège bisimilla ɗum wiye question o yehiɗi question piège ko hoɗum konkoron no wiyete e pulaar konkoron e mbiya ɗum gelleje no mbiyetono gelleje gelloje gelloje wona joddi wadde fofan hande en nani juddu wadde mbaynoɗe émission men sabbiti machallah e weltare bismadi moon e émission juddu jeeri kadi andinde yimɓe wona jibinede fou tan waɗi yiiɗi pulago neɗɗo ne jibine ɗo taw ene yiiɗi pulago neɗɗo ne won hay juddu jeeri taw ɗemgal mum laaɓani kadi taw ene yiiɗi pulago no mbiten leñal foof mbaɗe encouragé ɓiɓɓe leñol men garte e leñol ngol juddu jeeriji koye men jeyate ko juddu jeeriji mo kalduɗa hen foof wiyatma sinno ko sagam mi lan pulaar kono somi haalimi jalet e ɗon mbeɗe feli ɗon tinnaɓe seeɗa jaafoɗon émission o ko gasi mi haala hen seeɗa tan mbeɗe feli ɗon jinnaɓe ɓe ayi ɗemgal gongal ngal tawi tan ka juddu jeeri a nanat mais wat feere ɓiye nana ɗemgal ma ngal beele janggo e jaam aɗa wawi ñowdude e mum sa telde e mum eyyi noon foti wonde tigui rigui mais noon kawuji ɗi jiiɗani a jibin ɓinguel ma taw ko goɗɗo nehoye ɗum taw ko ɓe ko jolfuɓe nehoye ɗumen walla circonstance o dal goto foof eno wurde mais kadi mbaɗen encouragé encouragé yo tinnoɗa émission juddu jeeri koko pour wadde encouragé e pour susnude jomumen kadi wiide ɓe yawtani eɓe mbawa ɗemgal
dendagal Cheikhouna wiri en invitime ɗo laabi o yo jalet Perde Guissé pareil Marichou pareil jomumen fof ko huuloɓe donc abi Thiès inchallah donc e mbiyam bisimilla mabɓe e wiyeede yeeɓoɓe won hay goto huul bisimilla mabɓe e émission ɓe gartan mi woɗanno min tan merci aɗen min an ka juddu jeeri mbu daaram nde tawno min mbeɗa yiɗi neɗɗo cuusɗo mbeɗa yiɗi neɗɗo cuusɗo joni pular ma laaɓi joni ko mbaynortoɗa e pular an taw ko pular laaɓɗo ceerno ala français eyyi caggal yettude Allah mi yetti yimɓe kala yewatnoɗo émission o vraiment gandon onon men gonani ɗo te so Allah jaaɓi en puɗɗinima e bisimillahi en gaynitima e alhamdoulillahi yo Allah waɗ ɗum émission belɗo en yetta kadi joom galle o dawla ma chérie yetta noon monsieur Sow monsieur Sow mo nami monsieur Sow à part entière machallah machallah Oumou Dieng vraiment weeli kadi ɓe mbi ko hoynetno so saami tan foti ko hoccede wallahi émission juddu jeeri ko émission belɗo ko émission mo gandanɗa ne aɗana ene yolta ɗemgal men ne wonno aɗa walla hen sukaɓe ɓe amin jeeɓo ɗum meeɗa radde amen vraiment ɗum taki aɗon jette hen no feewi sababu gadduɗomi ɗo sababu Rugili mbeɗa yettamo mbeɗa yetta monsieur makko Daouda Dia Kaynam neɗɗo moƴƴo mo hono mum ala mbeɗa yetta galle o famille am mi wawa limtude limtimi cuuman ɗum noon mi yetti tan gila afa ha kodda sehilaɓam wonɓe ɗo wonɓe caggal leydi fof mi sami limtimi cuuman mi yettiɓe kadi mi weltanimama vraiment mi weltanimama ndeysaan waɗi kam ne werini a jaɓɓimama ni vraiment ndeysaan ko galle ma machallah mi weltima mbeɗa weltoɗo Diop Baydi Malick mbo site fulɓe fof vraiment omo jaggue golle ɗe no fewi ndeysan omo jaggue golle ɗe no fewi to Diop Baydi Malick to Amérique kanke madame mak e dendagal yemi ayiɓe e guite chinois ɗe yalti wona nonne monsieur Li kañum e Hawa salminam monsieur Li joom gallam mama Li kanke Hawa ko juma o jaaki noon wop on fewno limbam juumri gandanɗa hoorema machallah extraordinaire sumuta hoojata on fewnir ɗum no yooɗi te ko formation dewɗo laawol o waɗi ɗum kanke joom suudu makko Hawa wadde on calminama on juurama heɗɓe karalagal ngal noon hannde ko sen mbi rewɓe suusɓe sasɓe kamɓe jogui caméra ji hono dak machallah Ndeye Fatou en jodde caméra ji ha woni tigui rigui hannde noon ko rewɓe tan jillumen ko gorko goto ko ɗum woni émission waɗi spécial machallah les caméraman journée de la femme ko no woni ayi vraiment machallah merci beaucoup